Assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi hiwrike on fof moɗon ɗo. Allah waɗa hara on fof hiɗon e jam. Frère Big Soul, nde yewtere ma ɗo labaaka. Nde yewtere ma ɗo, nde ɗo wona labande ni fes. Min weltoraani nde yewtere ma ɗo fes. A duwa men noon kadi anndinde ko honto wontirɗa. Parce que hannde min sikkuno wano an Big Soul, hara no ni, hay si a yewtata, hay si a waɗata e fus, kono hara ɗa woni contre ko ko wona waɗede kon ka meɗen Lagine. Parce que ko tooñe, ko njaggu, ko doole, ko anngal justice, ko anngal hiɗugol jama mum o. Hannde no si tawni sukaaɓe meɗen ɓen faalaaɓe e leydi ndi sanso, faalaaɓe e démocratie yo heɓo ka leydi, faalaaɓe ɓen yo leydi ndin ɓuttu, yo justice waɗu e leydi ndin. Yo leydi ndin wonu mo leydi mo bonna, leydi ndin yo wonu leydi hawtaandi, ko hawta kon yo sende. Sukaaɓe ɓen immike dartanike ɗum ɗon, parce que eɗen fof ɗen renti Mamadi Doumbouya kon ko waɗde toon hannde. Hiɗen renti ministre ɓe makko ɓen ko woni toon kon waɗde hannde. Hiɗen renti musiɓɓe meɗen ɓen tigi, ɓe wiya, ɓe tawata ɓen ko enen hawti ƴiiƴan, hawti nokku ka hoɗi. Hiɗen renti ɓen ɗon kadi ko woni ko waɗde. Ko ɓen ɗon woni immaade daro contre meɗen hannde. Hannde si tawi woni ɗum ɗo waɗi, ko a weltantono payli ɗen, sukaaɓe ɓen, ka l'Axe. A weltantono ɓe, encouragea ɓe. Si ɗa ñowdi ko wallitoɗaa ɓe, wallitoɗaa ɓe. Hara na argo sabota ɓe. Hara wona argo sabota sukaaɓe ɓen. Parce que sukaaɓe ɓen hannde, ko ɓe woni combattude kon ko fii Guinéenɓe ɓen fof. Hannde en hii woɓɓe waɗde ɓen, combattuɓe fii hoore mum e fii famille mum ɓen. Nden mojobere wiyaande ɗo ko mag. O hooreejo mojobere nde mo ɓe inta ɗo, ala honno Baba Bari. Wona ɓen inni ɗo kamɓe ko ɓe, kamɓe représenté honno l'Axe o. Ɓe jonna ɗo jawkoy seeɗa. Donc wattanen hiɗi moƴƴa. Si tawi woni onon wiya ɓen ko onon woni ɓura siiveede, onon wona jentiteede, bus ndaara e on. Fayda, so on acciti vidéo no fanɗi mo ndaarata vidéo e nder, honno e Guinéenjo mo ndaarata vidéo, hay peeji heddiiɓe ɓe ndaara e on, ko foti so on yewta, yewte hara ɗo tippi e piiji ɗiɗi. Ɗon tippi e goonga. Si feƴƴi ɗum ɗon, hara ɗon tippi kadi e hiɗugol ka muuɗum, hiɗa famille mum on, goɗɗo ta yejjutu ɗi ɗiɗi. Hiɗu ka ma'a, hiɗu Lagine, hiɗu kadi Fuuta ka jeyaɗaa ɗon. Si ari satti, satti haa bamban ka ma kadi. Parce que hannde, se ndaari enen e anniversaire ɓe men ɓen, ɓe wonɗen combat, ɓe wonɗen gerdude ɓen. Hannde se ndaari ɓen ɗon, ko satti satti ko fof kamɓe ayata ɓe sabota mo maɓɓe on. Ɓe maɓɓe ɓen ayata ɓe sabota ɓe. Mo maɓɓe on ko no way waade o, ɓe sabotata on. Hannde ndaaren, par exemple, ancien ministre ɓe Alpha Condé ɓen. Sokanooɓe ɗo ɓen, ɓe njelo soka ni ni, dotinuɓe jawle. Hannde si ko enen ni ni, har ko enen, président Sellu laamike ɗo, o lammini ɗo musiɓɓe meɗen kadi, haray nani. Wattanen hiɗi moƴƴa, ɓurten kadi wattude hili, haray wano an frère Big Soul, e wattu hili moƴƴa e on nden yewtere ma ɗon, sansu nden yewtere ma ɗon, wonta nokku gootum, e supporten e fof meɗen, parce que ko ɗum ɗo wawata en wallitaade en fof, tamondiren ko sen tamondirke, Allah hokkata en kutu heɓen doole. Sen sakondiri haray nafata en. Onon noon frère ɓe, ɓe anndanɗa hoore ma ko duwaaɓe ƴettede exemple e hoore mum, ɓe men torike on nunɗe, feewe, wone jannguɓe, annduɓe kadi ko wawata wallitaade leydi men ndin, wallito communauté meɗen, wallito ka meɗen. Si tawi woni on waɗaani ɗum ɗon, haray ko mbiidu wonan ɗon yeeso amen. Haray hay fusi alaa importance ko wonan ɗon yeeso amen. Haray fusi alaa nafa ko wonan ɗon yeeso amen, sina hara argo woola kobo banko, banko, ko ɗum ɗon haray woni, ɗum ɗon alaa avantage fus. Haray on weltanaama fof moɗon, partage neɗa on vidéo ɗo haa o hewta frère jo. Partage neɗa vidéo on ka fii Allah, mi tori on fof moɗon partage go vidéo on, on jarama on fof moɗon. Allah faw en jam.